landi landal o inni ko fi hundum Allah subhanahu wa ta'ala tagani iblis tagi shaytaneji bi landal wongal importance ko hundum woni hikma ko Allah tagani iblis idengandi Allah subhanahu wa ta'ala tagi malaika be ben o tagi jinnaji din o tagi engene Allah wadi nivo jinnaji din yimbe ben ko janta ka Qur'an wi hon nu wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun sabu malaika be ben kambe la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun noneji dido noneji tati Allah wadi malaika ben ala redu nyamata yarata wadanaka tuyo jombata ala nene ala baba ala israbe ala fami Allah ko tagiribe ko fiyo be wadu yamiroje Allah de Allah konfirmani en la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru Allah wadi jinnaji dinga yimbe ben no wodi rewobe Allah no wodi yeddube Allah wadi shaytaneji din di fop majji ko yeddudi Allah subhanahu wa ta'ala jonno ko honno woni hikma ko Allah tagani di shaytaneji sabu Allah tagi aljanna o tagi jite feddego ko yimbe aljanna yalla wadan e den fedde feddego ko yimbe yite ko matum be nata yite ko dum wadi no ari e hadise kanela do maki sallallahu alaihi wa sallam wonandema Allah nde o tagi baba men adam wadno lope den wadi lope didi o inni nde lopere do nde tamere lope do ko yimbe aljanna ko be gollata ko golleji yimbe aljanna ko nata be aljanna yalla wadan e mabbe e mawbe men be ngure men den e den fedde do Allah wi nde tamere do bedo ko yimbe yite ko fi yite be tagira ko golle yimbe yite kadi be gollata ben non kadi Allah tagi be yo Allah dandu en tawede mabbe joni non masalan si goddo inni awa joni bedo Allah tagino be donc ko nato be yite donc awa na kambe nadi hore mabbe la kambe nadi hore mabbe joni misal oto walno fe'yude angida darido siya acci ha oto wangal ari ya yawti gal tappima yarli ko oto wangal adduma tappuma ka ko an wadi espere yongal tappe ko an wadi parce que sa darino ka darida dom oto wangal fe yongal tappatama joni Allah subhanahu wa ta'ala o tagi en o wadani en hakkille sendindirde ko moje ko boni hiden andi ko lammi hiden andi ko weli hiden reeni ko bendi hiden reeni ko heccidi hiden andi ko laba den andi ko kaani hande si goddo men jawi 5 meters goddo inni mo ya cikko cikko taako kono no wodi e mummunteji jawoji fello burgo towde cikko parce kanji Allah wadanaldi hakkil ko dum wadi bay Allah wadanaldi hakkil Allah inni dido minatta di aljanna minatta di yite mi wada di honta leedi kono enen basar kala emen nada do yite ko kanko nadi hore makko sabu golle makko de Allah inni gasi joni mi wadi feddeji didi mi wadi galleji didi lakhira galle aljanna galle yite kala nato wo kali janna ko yurme de ande nada tamo mi takka don golle mojje de o gollunode kala nato do yite ko kanko nadi hore makko yite e golle makko de joni misal yimbe dido laamu ngun inna hande a partir de 20h kala yaltudo ka yaasi si men nangi mo men focca mo loyru temedere min e oda men nani dun no wole wola ma fo nani min mi acca ha 20h yona mi sorto mi yaha oda kan salo yaade min be hendolam be focca mi loyru temedere mi artira don hilan hakkunde ngurdange mayde est ce que ko kambe to nyimmi na kambe toñi ko min toñi hore am parce que ko min yalti be nangimi o mo yaltali da o piyaka Allah inni en bere den no harmi o wadani en ka qur'anare min mi yaha mi soda bere mi yara si Allah wadi sari'a on e hore am haray wona Allah toñi mi koko Allah woli mi salikon ko sabu dun don habini mi dun no bay hande wolatum be nako Allah haji
hande goddo heba e debbo o ronka mo neude ha on jiwo immo wona e jokkugol worbe ma yiya hande debbo no borno pade mum wada sako mum jetta telephone mum compose noda kope mum o inna fotten nokkel karika VIP ma fotten Las Vegas ma fotten Miami hande kadi so ndari wono Miami buro be yada ton ben foko bibbe fulbe woni rewbe e worbe fulbe be buri hebbinde ton so fala yenda joni o debbo do wara ha o hewta ka suudu on gorko korka gorko on udditanamo be yida mo be ita dolokum mum wallina to zi yare koka yare ma fanta ma vimto teewu jakke be fewta nokku ngotu mo be welto goddum soda don be nako Allah uddiri ko aksida ilayi am falla sir aksida sir aksida aksida ngatum bere suudu gorko katum bere danki aksida ma kopin zei set am falla mais c'est sir aksida c'est sir aksida ah no gay dal daño neex quoi billahi dom adama mo ne ngasol say dal wuti si safar ngadem fogg mu ubil mu jendal la sa koka wala sa vimto ak sa dibiteri ngen leke basur ngen ted def lu len neex ba mu eumb ci kaw lolu nga taxaw dine man dal dom bi dama ka am ci accident fam ci risis ngen ko amé ci accident bi risis wala ci beden bi ngen def accident la ilaha illallah yaangi togn sa bob dinax sa bob hi hi ka karud de prince accident on wadi mako koza ma bambe to ma Las Vegas ma copine ham yetti do reedi kono ko par accident a honto wadon accident on ko bambe to ka ko alhamdulillah joni accident ni diga to mere danki woni wadde subhanallah inna don ko accident musibe julbe est ce que don ko accident est ce que ango debbo sa hejino ko sudumo on accident awa wada hino min ko mendi accident ko accident de travail ma accident de circulation auto tappa goddo ma auto yidi tappindira kono borno da makiyo da wada parfait ya haka sudu ganjo on mo be mo itta dolukum mo feroto jokkom e ko welata wonkilji mon di seitana wana nayin arbitre don ha bikkun sora don tinna ko accident ina ko non nan jon non dembe eto lande dembe ko honno den waawi ittude noddu do lan landi lan do mi landoto ma fendo itta no don dolo koy ko son noddan kala noddu do landa gollan si bonnay reedu mi landoto ma ko konkayno da si a noddan no yarli da way konkude kala noddu do lan landi lan si itta reedu mi landoto ma fewndo ittaino da tolo koy mako fejja baaw mako sa noddan landida parce que non ko footage ya ha wada ko falda ko aga no den saaji ben landa dembe bi ne hebi do reedi par accident kan na nan jeni saaji ala la way ittude la way effort tude ah no ko den da ko wele mako no tun saaji no saaji marathon ke balfus ah yon bay problème ari ko saaji ya ha njatu ndira debbo walo don ha berno mo butta no den usaji no den usaji ben Espagne ba ben non kan takko takko on okor no usaji en usaji ntawa no kato ngai wunde hi on sonju jama on fiyal usaji en fus alato na be arbit na be fus kono bay hande problem wadi ko noddube nodde yimbe ka wondon don jabata on footage ta goto noddan landago landi impi piji danta goddo noddan landa gollandi lanfala avortude ta noddan lanfala se de modem wata noddan nami humi dewgal mongal to goto noddan landa gollandi piji kala fewjino to do e anno mo ira simo fala yo noddu bengwa wata goto noddan inna lan no fala avortude ko ittata pado e mako e dolukum mako walo da bawo gorko ma o mitawaka wata anoddam fiw fiw mingo mido njaatondiri do e suka meden fala jombinira ko honno men gerda noddu mabbe wolnaabe wata anoddam fiw mo noddi la mi jabata ko parce que hiden andi ko ko harmi na fi en anda wobbe noddete harabe record dema jetta dum be sakita goza to wat jente do usaz bari ko woli ko
ara be jala be kankita sikkon ko min won don e jalde ko hore bo dare do sa sappiki dido fo ko ma fewti ko du wadi hande wadugol ko mo'i sitaina fi Allah wonda wadirde ra ya perdi wobbe noddeta landagol ma question ara be recordude ma yetta dum be saketa ka group ji WhatsApp be yetta dum be passindirana be jala du wadi hande kadi ya plus de confiance ko dum wadi hande goddo nodduma hare reed ma fo no taji parce que wobbe kadi noddeta landagol ma hara ko ndarndagol anda ko honto niveau ma on fewdi ko dum wadi yalla accan en docteur Mohamed Julde Bari wombe Bahrain karamo ko be ahlus sunna ko wawen landagol lande gono ton min on mi ala niveau ka goddo lando lan fi avortement fi kele yaje ta goto lando landu mi anda lande lan fi ko onno mo kirte lande lan fi du'a ko woni ka husnul muslim lande lan fere no mojjinirta kono fi divorce fi avortement fi dewle kele yaje wata goto lando landu barakallahu fi mi ala on niveau do mi anda lande lan fi jilbabu fi sunnir dun ciura fi lekki buri fi lekki yawre fi traitement lekki muro lande lan fi dipiji do barakallahu fiku turi ko mi jeji on sabu hande wallahi ko Allah dalikum o fodino o hebbina al janna on o fodino o hebbina yitingi kala natu de men yite ko kanko nadi horma an o debbo bornido cioncioy faadu koy ka TikTok hida amado holla terema hida windanede bakkatu embere kal daaro menen fono menen tongoy menen ka TikTok de menen tong onon be wombe e wadugol telefone menen fono menen tongo menen darde menen yalla yafo men parce que ñungi xolde banda mi fenu men fo menen to menen darde men foko men bandi parce que sinalo men do aka yagol to menen kadi darugol impiji do kono non kadi ko ma ya ha ton wawa yiude ko won ton ko fi ya wawu hadude ko say wonda ka tere wo anda barmudo e barminado de wonde hida ya e nokku har ko fi andugol nokku on ko woni ton ko fi ya wawu wolude bibbe fulbe wombe wadde ben ka TikTok do no dari no amano holla tere mu yobe andu kala ndaru do be din gami mabbe ko boni wadde ko hibe windana de bakkatu hay min o wondo e wolde don kuntangu do mi darde mi feddido don hay la mari bakkatu non non gon ko hore am fuddorta kono non kadi si hebaaki yewtube wombe ton yimbe ben luttay e mum no gasa wobbe nana dun do acca sabu ko be nani ko kono non menen kadi mari bakkatu paske de ngandi ko ni feddido kon ka titto ko rewbe wirti rewbe woni hollude amira keekimu piji di tawata ya subhanallah aye do Allah dali na do make yeta don commentaire hay 10 person kono be amirobe keeci aye do moko bano daro dar ha yodo yodo mini no yoda gol hidon fami ko mi woli ko fop yodo daro be TikTok ben fop amirobe keeci din on tigi yodo to on di la vérité bonna e salligi ton on tigi tigi o mi yalta ton woni go parce que ko mi ton ko mi yalta ton fiw si Allah lan don jabbi min nanu video ji an din goddo na batadi ton fala do yetta di naba kono min on mi yaltay ton parce que si wona dum wonde a falate wadde ko mojji ha ko boni ko bura udde ko mojji ko important tagado na vi yimbe buino wadi hande ka réseaux sociaux do si be wadde direct ko hebugol 100000 vi aden hebi video do 200000 vi ko jelbe versa maka konto ma fous hebuda 100000 vi hebuda 2 vi fo ko gotu ko meme chose ala salaire ya akhi kono si tawi woni a hebi 100000 vi 100000 bakkatu nafa ala ala ko perdi wonama sa hebi hande 200 vi 200 baraji ko dun do buri 100000 vi 100000 bakkatu ono wombe wadde dum den wattene yila musibe julbe hande adna on developi ko dum do nela do mako sallallahu alaihi wasallam ko mi hollanno sahabbe ko wata on podondire adna o developa adna o halka on wono halkirno attibe hande yedo goddo haramo ka TikTok waktu julugol yona o salo julu haramo darde piji ko wadata wonkil ka TikTok min no mi fuddo ray hore a menen fo menen ton min on lan ton do min o min
haray en tori yalla yalla yafo en onon bandiraabe wombe wadde dum do kadi fop yalla hawte ngo yafo en mene wombe tombe yalla nona men no men sortorato ngi hore jam barakallahu fiku na non kadi wonde ko metti figo yaltu gol tombe ay sa supprimi jon tiktok on ra yalti to na men fami kadi yaltu gol amen ton ko ko yahante sadaka ma ko wadante istikhara barakallahu fiku assalamu alaykum wa rahmatullahi